bandirabe sehilabe musibe teddibe hedibe ndarobe aya o Pindu TV on calminama on njurama hande non eden do e kanel mango nganduda yimbe be fofu ndendi do yimbe be fofu ngari e kewal hano hanirtini Daouda Dia ari premier kessel assemblée nationale ari ne arde délégation mun badde fayde indi ministre Mamadou Tall indi docteur Daf kambe fofu be ngari e kewal do e département kanel hunde nena buhi salo nena biti hay ganduda hay goto wawani nadron département kanel fof kala leader gonodo e département kanel hande ne ngari tigi notita do ngam wallude Macky Sall e jagande dum ko fayako non bandirabe kadi ene belti ene cofti ko jiton do ho ko awlubi ko jiton do ho ko be fof nena ngama ene pidja ene belti kawrangal do hande e département kanel leader ju di fo kawri do salo ne biti hay goto ganduda wawani nadron Allah yimbe be hewde yimbe fo umbibe dande maye umbibe bossiabe umbibe partout fof nan don dendi hande e ganduda e département kanel dum non bandirabe kettede do odon dara ya ndarobe aya o Pindu TV ha joni ko do tigi gondan e kanel eden kedo fof fof kadi mon jidum Sallah Jabi do e Pindu TV oto goddo de bandirabe département de kanel min calmini on moni kala indi mum e yettode mum gonga min dañi mbelemma mawdo mawdo no feewi arde kadi hawre e modon hande e odo evenement ko adi fo non men jidi yafnaade on d'abord parce que darnde boyi jonde de boyi kono il fon paman ko non tan waata waade ngari ko saha o faaji kala to jaada ene faadi ko dum tagi faade nde ari ha tawti en do en min joddima minen responsable uji département di ngandon non kam hande kam tendance haltaaji tendance benni tendance yejjitam responsable uji département di fof joddima jonde nde non addi dum ko président de la république son excellence Macky Sall yimbe boyi sipirde e intérêt ji mudumen ha yettima intérêt président de la république jimdo enen fo o nyaagimi en yen ngoppu toñjo e toñade fo yejjitam en fof yen dendu ngore neddo goto pour élection garawo mbawen watturum den au premier tour en jabi minen responsable uji di fof gile Dakar min kawri min jabi amin damini kay so min ngari gayen hande min jetti may modon on jaban birsik on jabi so tawi on jabi mbedi yin onen fof popben wondi en jabi en jabi en jabi en jabi en jabi dum non on jaarama ko dum burno wonde important kala ko min baye halte do en buri wonde important o ko gandon tan hande hare ala e bazuji he hare ala e communauté he hare ala e département he hangati on kebi dum Allah walli en heddi non ko ballen en no dum nyibiri ballen dum fewir e der communauté he maire uji di en jogi en responsabilité mabbe daro be pewna ha fewa ha wayno jidirdo ni so Allah jabi heddi hen tan ko andindi on min joddima dow aduno en ko wiyete eden mbaɗa formé comité électoral départemental comité électoral départemental o noon goo saha o faadi ɗiɗi wonno faano wonno fonno wadde waɗani noon woni montude comité électoraux ji gonɗi e nder communauté ji ɗi somin gayni min gara e département he hande ɗum heƴata ɗo henna won noon wonko ari ɗum wonko ari ɗum dow woni garal président de la république son excellence Macky Sall président arah do en tan ko bawo jango te o arah do en ko subaka subaka welani wadde mobiliser département cour ko dum tagi min bi hande kala ko jogino kala ko jogino den e haaju en jojinan on haaju ha heddo haaju garal président o min kawri minen fof président nyande arata de woni bawo jango alhamis Allah jabi subaka o arah do en 11h holko dum firti firti podden ko waldi do en e kanel sen donkani so tawi en donki walde kanel subaka law kasden do en e kanel sen badani dum
ngande en keban cadele holden cadele son ji president kalto yehi mobilisation gonowo e departementaji di enen edel mbaayi wadde ko buri dum kono saha mo arato wana saha be bando en donc eden jidi kala bandiraado to woni anda dum do ko problème mudum darno dum do woniri subaka law war fat ha notida kala karuji bur tawdema an yo karuji tawde toma don karuji jetta ngadda wala voyage gadano yawru tnaade son mbaa ad voyage goddo mbelande president arakam taw en bari mobiliser eden nyaagi non bandira meden jaarike meden kanel nabe maire non do en mamma sa jallo en sidi boko men nam do en hamadou jengen nam do en alsane traore en nam do en nenne mayram kanel nam do en e heddibe heddibe en mayno lid nam do en responsabilité men mawdi eden nyaagi kambe en yobe bismo bandira bombe do be jañan dumen ha mobilisation woni ndire helte mi salni woni jaarino